pinal meɗen bandiraɓe tuuji men ɗi ha mbawa andude kuutorɗe men ɗe hono cifori ko woni fandare bindande nde mbaɗata hen nde bindande nde ko hollirde holko woni lahal e andini yimɓe lahal ko kuutorgal manngal e nder rende meɗen kadi ko andini yimɓe kosam e banggue bolon holno wutorte ha neɗɗo heɓa hen ko wiyete ko ndemam kadi andini yimɓe hol nafoore ñorko e hol nafoore ɗeɗo kuutorɗe e guila e lahal e horde e mbir holko nafoore muɗum e nder fina taw e nder rende meɗen ɗum woni fayido ko andini yimɓe tan ene kuutorgal ngal wasa majjude e nder rendo ngo ɗum woni fandare bindande nde mbaɗata nde bisimilla moɗon Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Misalmini moni kala inde mum taweno momte mbawi yettode biyetemi ko rahmatullahi sall jeyami ko legal rahmatullahi bandiraɓe so leñol woni fayande julde woni pinal kaɓirre woni enen ñangen e sahamen moƴƴinen gonka men ndenen neɗɗagal men e kala ko ina ɓamta en bandiraɓe hay mo yimina andi min wonko gonmi bandiraɓe ko jogimi ɗo kode bandiraɓe ko jogimi ɗo kode ha wani on ɗum wiyete ko bolon e nder mum ina waɗi kosam on bolon noon jeyako e fina tawa fulɓe sabu fulɓe ina naftoro ɗum ete bolon ittako e leyanteri ko ɗum kutorgal mawgal e nder rendu men fulɓe ina kutoro bolon ne feewi sabu so tawi ɓe jiɗi sernude nebam e kosam koye bolon he ɓe mbaɗata ngam wawde sernude ɗum min komi pullo ngare mi rokka on kosam bandiraɓe ndenen fina tawa men ñanginen ɓesguji men mahoɗen e neɗɗagal cembinen ɓesguji men e andude hanki men mamo ajjiti e lewlawal so wi yaani lewru ma fajir feer nangi fuɗo o lohnito gite makko tawotinani on jarama aduga an jon toppitoɗo hen acco wawa yadude ɗuroto ɗuro waɗa ba bon ɗeɗiyo hen a haalat Assalamu alaikum bandira misalmini moni kala inde mum e wonde mbaadi yettode mum mbeɗa wiya jeynabtel mbeɗa janga leto duranlere sina mbeɗa jeyata legal nasrullah ewema randam ɓiɓɓe fulɓe fasiraɓe am mi erima debbo gorko e leñolam sabu ɗangol ko daaba bindol ko tongol so daaba tongaka waɗat ɗoye ma jof daane ɗum ko wacce men holko ñimmi wiire ko yen ñammu binden ɗemgal men bandiraɓe hay mo yimina andi ko wonde bandiraɓe ko jogimi ɗo ko haalade mon ɗum wiyete ko lahal e ndemngal lahal ina waɗi kodde kosam e kodde noon mbiyete ko meeɗi jomma kala mo ngal lahal diña e yeeso mum yiɗata ko fodde ɗum sabu ko kodde tigi rigi ngoni ɗo ko ngal lahal jogino tumbuli men hanki wurni ɗum suɗi ɗum ete lahal itta koye leggal ɓesnowal bandiraɓe oto njeɓoɗen fina tawa men hanki
Assalamu alaikum bandira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Misalmini moni kala inde mun taweno wonde baadi ettoɗo beɗe wiya Sali Hamidou Sy beɗe jeeya to legal leybol beɗe jangoɗo e duuri Sina. Assalamu alaikum bandira. Mo woni kala ɗo woni kala eno woniri kala yo nden ko jomiraɗo woni e mum. Rendo am gurtinen hanki men beɗe semba rendo men tinde e tifti men ina ngawo neɗɗagal e ɓesgu men. Min noon bandiraɓe hay mo yimmi nande min ko ngol bandiraɓe bandiraɓe ko jogimi ɗo ko hawani on ɗum wiyete ko horde e nder nde horde ina waɗi lacciri ndin lacciri noon bandiraɓe ko meeɗi jomba wiyete ndin laccirno bandiraɓe ko meeɗi jomba wiyete mi nokku gawri am coofumi ciwtumi ɗum nden mi gawri nde horde haani saari cottumi ɗum gunmi ɗum condi ko ndin condi kutorimi haa nganmi lacciri horde noon ko kutorgal nongal e nder rendo fulɓe ete itta koye layante ndenen finatawa men gurtinen hanki men beɗe samba rendo men jarama nden hufɓe ɗuumi Sina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Min mbiyetemi ko Mayram Ahmadou Lo mbeɗa jeeya e legal Sifaw mbeɗa janga ɗo e Duudu Sina. Jam e nden ko jomiraɗo yo wone mum banda men onon santoɓe gotal leñol am mi jaari on sanne sanne hay mo yani mborodi nani ɗum kala mo yimni andole min bandiraɓe gande ɗemgal so windaka jangaka haalaka ngal bodal mum firtan ɗemgal ngurla bandiraɓe ko jogimi ɗo ko hawani on wiyete ko ñor e woñorgo dow mum welcangle makkani woñorgo noon jaye kuutalgal men ani cellere yimɓe jiccande juutaɓe bandiraɓe ɗe cangle noon komi lawode joni sabu ko niiri cangle jimi waɗire bandiraɓe nangene finatawa men nguurnen neɗɗagu men ñataren kalkina yibina rendo men nguurne peewal sukaɓe hande ko mawɓe jango nangen ndenen ko naftata en an jaram rendo fulɓe am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Misalmini man kala inde mum tawenoɗo laadi yettoɗuɗi wonko kala tusuɓeɗe men salminteɗen tawetore salminirama ɗon. Adum jaga nama dar adum jaga pat jafa pat bandiraɓe ko jogimi ɗo ko de haalano ɗum wiyete ko burgal ko hunde mawde no feewi e fina tawa fulɓe mbi burgal ñemtinta ko danki alas ko ɗum waɗi fulɓe ina teddini burgal waɗi ɗum ko hunde senide lamde fullo fijirta burgal so tawi ina saami e leydi hoccat ɗisa walla ɓaar bandiraɓe burgal ko sa wurwirtaki ndiyam bolom walla ma ndenen kutorde men
hoto majjinen fina tawaman majjiti so wi yaali lew ma fajiri fe nange fuɗo o rohmi tigito makko tawotina on jarama leñolam e sawtol mayramal buuban legal sifa dudal dori sina ballal cen jara Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Misal mini monikala inde mun tawne wande mbaadi yettode mun. Bide wiye amnata aw. Bide jaya e legal Muzdalifa. Bide jangado e dudal duri sina. Mi idi deftanaje mon do ko faate bange pular. Jam nyalle mon fulbe yontabe. Min ko mi pullo jiddo pulaagu non yaltani e neddagal sabu pulaagu ko faayidagal bandiraɓe neɗɗo non ko gacce mo ala gacce ala neddagal mo ala neddagal non ala faayida non ala ko waɗi pulaagu ko gacce sabu ko gacce ndeni neddagal ceerno mawɗo wi mo ayni majjere jofnata koye bombe o wi kadi Allah salima ko waɗi ko sale gila salare nde e calotoɗo o suwa woode on jarama ufɓe dudal ɗuri sina Munye